borde mbabba ina e kanum e kurjudu dornde mum ina waɗe leydi jiiɓe sappire cuuɗi capundi ɓooya ɗum kadi ko nafoore mbabba mbabba gonɗo e kaso kadi wonne dokkirta ɗum ɗum so heɓi yettade ɗum ene wawi yaltude kaso go boni fof bonande wawi wadde fof wawi yaltude eyyi ɗum ɗo kadi mbabba ina nafire naftore ɗum walle bonɗe so gubbama kadi e boowal sa humi ɗon bamɗi mbaɗi ɗon juggal muɗum iɗi jirlo e galle he golle gonnoɗe ɗon ɗe fof gubbanoɗe ɗon ɗe fof bonan ɗum ɗon kadi ko nafoore mbabba wuuro ɓane naftore dimgal ina rimire ina rimde ina dasa ne fooɗa sarete ne fooɗa wutro ne fooɗa heru ne fooɗa simoal ɗum ɗo kadi ko nafoore mbabba wuuro bane sone e wuuro tan yirlo ina riwa seyɗineji neɗɗo yawata fosede ɗon kono mbabba e hoore mum wonne kamminirta ɗum jamma ina foso ina foso eɓe mbabba nguru mbabba ne golla ko heewi e banggal bonande borde mbabba wiile heɓe sukuñaɓe ɓe ina kutoro ɗum gam wullinde borde gorba ɗum ɗo fof mbiɗa andi kam ine gollire kono noon sa selani haal tan wiyete gabboni gandal walce mbabba guirje kadi ina naftore ko fewte fecco fecco jawdi ndungu nde jawdi feccete nde so ndiyam heewi ɗum kadi wonko ɗum wawi waɗde nde wonne waɗirte kadi ne haɗa fecco ɗum kadi ina woodi musidɗo tedduɗo min nani namdal ma namdiɗa ɗo ko mbabba ladde ɗum woni guirja ɓe mbi eywa mbabba ladde mbiɗa andi hen kam ewa siru muɗum leɓine to becce ɗo juuɗɗi ɗum amin mbiya ɗum lejigi amarangoɓe mbiyata wañoɓe ɗum ɗin leɓi mbaɗini cooyini somin ɗofiɗi amin pewna leggel tawa leggel ngel ko dunuɓɓe ɓe mbi nelɓe leggel mum walla kelli tanguel juutani to hoore ɗe waɗa garawol mi joguinomin kaɓɓirta min cinda e juuɗe amin somin mbari kullel mbaɗgel kenje pamaranko mbiyata ɗum ko ñama ko ɗum min bifirta kenje ɗe ɗum min bifirta ñama o sabu kullel sa fiɗi ɗum to waɗata e wonki to potta hirsude ɗum ɗo so leeɓi ɗi fof cirginima andu kenje ɗe gumima sa mimi tan rafeta waɗan ko heɓma so tawi noon a wifi ɗum ɗum woni leeɓi ɗi leltima kirsa walla saɗa joyi ko wayno ko wiyete ko laƴ lay basalon tokosongol ina wadde leɗɗe goɗɗe mbaɗa e kina he mbaɗa e caggal he jiya naaɗo soofa borda ɗum woni kirsa ɗum ɗon ko wifirde kenje mbiɗa andi ɗum ɗo kam guirja ɗiɗon leeɓi ne wifire kenje noon saɗa wifa noon ɗum ko cifol yadata hen kono kiyeto lekki hay sa waɗani hen cifol ngol sa waɗi noon tan leeɓi ɗi leltoto sa memni kinon kono a waɗiɗo caggal ga tan a yiyan leeɓi ɗi ñaara lelo woni kirsa woni hanti kenje nangatama